aɗa andi geɗal so bange min leɗɗe te hami ɓarto e ɓurani heewani ko mbaɗmi koye almudagal mi waɗani ɗum e lekki komi tawat ko janggumi ɗum ko de gontumi ko jignaɗam ko gonmi koye ladde janggumi ɓurani e sari ɓuuri heew e ko gondumi e jignaɗam mbawmi lekki ko wanno ɗum kam ko gueɗalam min jeeyi ɗum tagui on bange wannon kadi ɓuuri foftinde ko heewi eyyi bange a ceernagal heewi tampen heewi lora jomum ɗanataka wirdude jaam kalwaji ñallude windinde yimɓe hewani yaade toon mi hewani yaade on bange kanmi tan koko tawmi ko mbeɗa reeni almudagalam noon almuddo mo jiiɗumi fof mo andu komi almudo kono kam ɗum ɓuurmi waw hutorade ha o e defte ɗe e kuɗi ɗi nan ɗon kono bataji ladde ɗe ɓuuri wawde dillinede toon kuccitan min hewani huccidde ko heddi ko wan noon bon ɗum satti wona neɗɗo foof yarata on bange dañi hen woni eyyi wan noon ɗum ga sa wawi ɗum e andi ɗum woni gonga tan nde dawɗa hen fof ɗum wiyatma ko mbeɗemi almudagal noon wona noon ko ma tampana ɗum ma joganɗa ɗum iman no jiɗmi widema tan ma gona neɗɗo mo ganduɗa tampo mo ɗanata ko jamma e ñalawma e foof eyyi ɗum noon sa selani hebde ko weeɓi oga banggue tan tan ega woni areno daña toon woni Alhaji Moussa Ousmane